Sei. Tore amino jiɗi mi jewten quoi Mariam. jambo parce que hanki jam ɗana ka weeti on gonno mi miija jamma fof te mi heɓi hen solution hagam ƴettu décision goto aɗa neɗɗo sa miijima hunde alma ɗum waddi a yaha ƴeewoya joom hakkille kalda ɗum e mum wot ɓeydanma hen min noon mbiɗa hoolima décision ƴettimo noon mi ƴetti décision yeede gallo Galle. ƴetti décision yeede gallo mi ruttin nenam Fuuta to e mamam o won toon so mi yehi gallo kalko daña hen wo tottimo on ya Mauritanie on somoyo te mbiɗen kam somi nawimon Fuuta kam ɓawo famɗi ko hakkille fof mataw yara galle mamam kam en tawi toon nenam Anda ɗum woni miijo ma. Paa e mero oto yejjit ko yidde woni hakkude maɓɓe kadi ɗum ɓolum waasirude ko wana ɗum ko ay sa nawi ɗo mero ha Fuuta pawo to mbawɗa nanude mero o fof e aduna o abbotom ay so ko nder leydi e nanɗam ko gabboto ɗum kam e leere hoore ma ganda ɗum no to yet mbi jogui hoolare so yehi toon o tawatama toon par ce que gallo sagata minen toonete jiiɗa yaware nokku fof no ar toonete moƴƴata e makko te mbiɗa andi kadi bon pawo saaha ko caltoɗo sikkani taw mo ar toon joni an joni sa yehi galle Aïcha arti holton wonata hana miijaki ɗum Aïcha nen Mauritanie hana wartata bon so arti aussi so arti o tawi toon nenam par ce que galle mamam ceerno Mamadou angam ko nananta Hamdou haydara mi nannanimo sona min kay komi reedu sabu oɗo vidéo kal heeɗo haala muɗum oɗo hulɓinimi kono noon ala komi nannanmi sa noddima heɓata no wayno Mali no woɗɗi taw ko probléme réseau an an jonde ma nde ko joɗɗa e dow mum ko mbaɗannomi botta battari ma to haɗa nen nani hen kay no heppani ko ummoto ta addu dépense mbiɗa yaha addu dépense mbiɗa yaha te hayno jiiranmi no defiran to mani machallah Amadou min dal ɗum ɓuranani wonko ponnoɗa lijjidde ha heewi ko wona yeeyde galle sabu wonko wonɗo e galle mbi sikki anda ɗum avant tout yumma sella en taw lijjit yumma refi wondi o adi taw yumma sella en de anda so ɗannunoɗo yayam sellani yumma sella en sellani woni mi famani sellani kom yumma hecce gam woppuɗa hana yiyan pac makko ko yumma kala to tolni nana sirja yumma nana tuuta yumma sellani yayam ki kengwi yayam haydar wonde yayam hay so mbeɗa wadde pawo ɗo yeedi so waɗi kam gilbat kam mbi ni o jagirata weddo kam to ya on sellani on ke haydara heɓano ɗum faaki ɗon mais ɗum haydarata hen woni yumma woni koye fewde ma anda saɗa nananno ɗum ko ɗum woni fewde anda ko woni fewde fewde woni cowiɗo yumma ko cowiɗo te min gacci keɓɗemi hen de an ɓurata koda aɗon bonayam ni de yayam duuɓi jogui ɗi heedu tolni ɗo hen sowade sowade mbima hen kala mami ko firtotako ala yayam âge mo jogui woni soho Amadou ko joom galle makko wonni de hana an kaji jiɗɗo ɗum
hay so hanga mo susa non yaayam so e aadum jogi wo so jogo reedu mum ni en yahay mbeddo yimbe fu en fa en giti wi yaayam jom so wi ala dum japta dum kay hay mayde hande burni tay mi haala mayen saydi andudde bu cewi ay goddol mumul ko ni won tay wadde ni won ay wadde do goddol makko do ay to jagguda ni wona wadde ni wona tay wadde ya ndar ma andu do ko ni tayum ma goddol makko ni wona ay wadde kam sa way ganda dum de sa jaban jahandaru illa so jomum wi salamu alaikum hami andi ko kany ko do nyalla pokira njaha hayso ko restaurant jaha cuude nyama kono do kay nyamata yeso mudu opa hayso hangam susari ndem jono so kodo ari a defanta kam botta kodo on on der amon der amma tonda battuda nade suuda fugata ha ana silli amara ko batani on gonno paso wisirni ko wadante ni mi hirarde amara ko ne won ko batani aka bara natta ha an mi hirata hankandinde ana najani diwsi don ana selli ne na ada ko biata kama arday tawon ko kalta haldo mine ma tan te jom gallam gonɗo an ka biyama ko jom gallam ko tuwa ko jogiɗa ko kalda hal min nan yaay armi soxle ma yo ya no rom tak min non rom dia o yara ya ya ani ni an kon ka cuwi tamtina holko gonduɓe am haydara wondani ne maro koy an maro kam hande as jogiɗa o ɗo o tunniɗa ɗo maro koma susa so hakki maro madu hokkam jam sum woni reedu Allah acci koye goto kam gondumi de mi wujjani mi fenani a faami nen mbimi daram ɗo komin darta komi reedu te ɗe mbamini ɗe balɗe ni ko maale mum nandata joni hôpital janggo somi mayani inchallahu rabbi yaha hôpital mi ƴeewa ɓandam mi kam wiyanoma janggo ni mbino mami ko hande yaya non hande ɓandam ndu no mayda fattan arga an sa arga andu ko kalɗani non nen fattan ajdame ma hajma ala hen min mbiyata sa ya mi an ko reedi kadelu ne kono isi yumma ko reeda min komi gorko de amadou fewnu ko haalama non ɗum wawa wondi an holto ndeɗanmi min ko joom gallam gonde mbiya komi deɗɗo riide kay ko mala gorko min ko gorkam gondumi de amata ko min fotino wonde reedu ko ɓoyde an aɗa joji a fewnta haala ma ka on may barki rasulillahi billahi wallahi tallahi tawi tan ka deɓi nenam billahi ken wondiroɓe minema o waran kam tan won waram yaay mi hayti joni warde hooram ma hayti hirsude hooram nden ɓe perte ƴeewa tan tawi an wowi mbara kam walmi warma an mata hetto mi haala ma seeɗa an yumma o mata cekkuɗa an kam yumma o ko debbo urul ayni ittaɗo to aljannaji joƴinayi aduna ko debbo tan ko rewɓe en mbatte ko ɗum watte ko woni an a wari min o tappante Fi addi jango
weeti ko yiyani bana ko baɗam gorko de subaka law o yalti galle o tawi mi haalanma hanki jamma o ɗanaki ha Allah weeti o waali tan ko yaada e galle yam o yaha mo arta o jooɗaaki o daraaki nafata men kay ko geɗel gootel taw goggo kam so arti o artirta ɗo résultat reedu koɗen e jam ɗum kay gorgol kay so artirani résultat reedu nafanimi min i ko nafatami ɗum min so gorgol yeehi artirani résultat reedu hol min ko nafatami min an kam ko jiimi ko ana yaaɗi ɗum wadde mara ko kanko moyninta soɓe sukaaɓe ɓe jibinan kala ne goggo addi ɗo résultat reedu faama kam maaɗi kecco koko yalta ɗo tawi ɗum doganmi heen ɓuuru o woppanam maaɗi kecco sun immo ko kanko lelto kono wona min maaɗi kecco min mbiyata ɓi alhanga saabu yamne kala haala maaɗi kecco onon to o tolni e mon ɗo min tolnodirani ɗo to tolni e mon ɗo e kulol ɗo min tolnodirani ɗo nani aɗa anndi Amadou hoornde koko Buli Diaw tawi min mi yiɗa maaya mi yiɗa o maaya maayde neɗɗo yinanta ɗum hay gaño mum ɗum noon ɗum ɗo ari no waawi jibinde hen hunde fof min ko ɗum kulmi heen wona goɗɗum wona hoore makko ko wuli min hooramde ko hubbi hooramde min ko hubbi jeyki haa pari nani tan ko kanko woni wulde min hooramde ko hubbi jeyki haa waɗi lewlewu nani pourquoi goggo sowata ene wonde joom galle muɗum joni on jiɗɗo tan wiide goggo oto sowo oto fawi joni heddi ko yo min ceerno cuuɗi mon fof han kandi jogo suudu muɗum bange ko noon mbiɗon minde ko jiimi ɗo ko ɗum tan nafata men nimami cammalal mbaroɗo hulani cakatagal fowru nani onon tolninimi tolnayi kanko omo andimi très bien kono anne kadi ko Amadou haali koko gonga welani goggo hande ko mawɗo annene ha mawɗo jibinta kono goggo hande aɗa andi hande so Amadou rasma hande tani ko en poloto ɗo an e hoorema wona suka ɗum ko wonko welani de welani ha welani kono wonko kam welani de heddi on noon joni ko ceerɗon men goggo suudu ko ɗum ko joni keddoto ɗon goggo tan heɓa suudu mum bange min heɓa suudu am bange séparation de corps joni ko ɗum jiɗɗon hankkandi gasi hakkunde me goggo ɗum noon jamais plus grand jamais wonata nder min e makko ko ɗum suudam min mbadden ko Allah haaji salo kay kono ko woyti ko kadi vraiment min kam min horam dal ko woyti fof kecci ay siko so boni ne ko mawɓe deƴƴi ko gandu Amadou ça va Amadou an kam kiijas ko hoɗum yahata Amadou an kam jaɓɗa komi an tan ma hema jaɓade biro masalal garage la ilaha Amadou kasanke inna lillahi wa inna ilayhi Amadou ana jaɓta ko mo bone kam ko woni andi ki kalkel leer
hande leerat hande ma wode amen tuumum ƴetta bamul artira e gallo subhanallah hande mi maya tan te so mayi noon ken tintin noon so mayi ƴette kasan cuuro kam mofton kam goɗɗo so mayi min mi waɗum suur mofton aɗa jiiɗa hoɗo yetti wammude aɗa ni tan fotos kono waɗi yimɓe pattan ko waɗi yimɓe wamu men jirangel pot ni a wondirata malakeji kañumen ne a faannat ha faat nanda hoorema leydi sen dampal taw buusta o dam o rutti o dam par ce que ɓe waɗi yimɓe gandanɗa hoorema nene aduna walla so mayi leydi fof dampat ɗumen a faami geɗe gongel te so mayi so ɓeɗa warma caggal min ɗo kirsemi son pari mi seeɗa reedu ndu yaltin jofɗe nawɗum he sakki he ñernde he sakki nayo ɗum ɗannem ɗum ɓeɗa ɓorno waɗɗam jaaru médaille kalnami kam ɗum ko woni wiɗum oɗo de won goto gonɗo e aduna alan ɗo e nafoore so wona en fanna aduna on mbarim ƴetto affaire o noon hen timmi ɓorno eyyi ɓeɗa yameɗa arta hande kay tewten jam en yiɗa hande kala mon won kala jooɗiɗo yo ñaago kam yaayam yo yaah art taw haydara ala he reedu ndu subhanallah taw haalde ko ala he reedu ndu wallahi nokku fof haalde ko woni reedu nokku fof haalde ko woni reedu ndu min joom hande woni gotal mawɗo no poti mi hande woni e leegal ngal mbeɗa yalta yaayam min hande peesim ko hande ɗo e leegal ngal yaayam yiye reedu ni wiye ko yaayam jonko cowi ala ɗum kay warde hooram mbimami ɓurnim ɗum hirtude hooram ɓurnim ɗum joni ma pa ɓaccode ummoto hen foyam ɗum min barke rasulillahi jaɓata jom haɗiji hoddira allah anne kadi aduna jarani ko haydara kala ko jiiɗa hoddira allah ɓiɗɗo kadi ko allah addata attira haqqille ma gacce wiide hoddira gacce kala kewi tan mbiyon ko hoddira an ke wadde jangga hay goto sumta so neɗɗo waɗi ko moƴƴi mbiyon ko hoddira so neɗɗo waɗi ko boni mbiyon ko hoddira wadde jangga kala ko kucciɗen e allah jomiraɗo o watta hay goto haydara par ce que fof e hoddir makko ɗo kanko neɗɗo woni ɗo kañum weela ɗum jiɗum mbaɗon e koye mon ɗe kiijal seeɗa weeli ha pare hay sajal nani jam ñalluɗa hande kiijal seeɗa weeli salam toggo arti alhamdulillah nangini ɓuri kimbi darama wiide ko mbi e coɗam sis mi jooɗo yawa joɗade sekko ngo mbeɗa wawi jooɗade sis ko anen coɗam sis ko min ko sis taw jooɗade nde holliri ka cuɓi ane tan waɗɗa nene ka cuɓi walla a suwaki Aissata min dal hande mbeɗa dañi gacce toyi min tani allah i nder yimɓe fof gonmi tuuti mbeɗa ɗooƴ mbeɗa tuuti toon tuuɗe billahi tampina kay mi jiilonugo mbeɗa yiile tan hankadi mbannira tuppete hankadi tuure tan hankadi yimɓe ebo neni billahi wallahi mbeɗa wonde toon dañde gacce hande mi yiila tan dogguto wadde ko an ka cuɓi walla a suwaki ɗum jiɗimi kalnami nene amuɗan kam kiijasi wa sa haali tan an won arbitre o hannde an tan wawa sernude hakkudam e Dias o haala tan joni ganduɗa Dias o ko yahat neni ka cuɓiɗ walla a sowaki emo haala amuɗa naɓe jogui Dias wiro hakkille wiro mesala garaj kasañ neni sa haalni kam ko kewi tan ma ɗum ko yahat ka cowiɗ walla a sowaki emo nen haaldam tokore men neɗɗo foti yarde poɗɗe ferde d'accord debbo fof noon
hay gorko no foti yalde par ce que jahata jummen ne jaha hay laabi tan ne jano ko manquede giijam ha e min dal nen kanda ko namnima ɗum nen ka coyɗi walla so nena wa ala nden rangoɗa yimɓe ma jaaɗo e caaroy ne heewi yimɓe neɗɗonuji ko noon ɗum ne docteur o ari kadi ɗeɓaani ari kadi hoto pasde kam wisin mbiman omone jogii ngol ɗo kuɗol cigarette ɗon kadi ɓeydi mi yiileede tan kamɓe ɓernam nde kadi seeɗa mi tuuti ɗon duulete hendu cigarette o hendu cigarette nen ka coyi walla a sowaki bo walla motom jibinol ngoni ɗo ka coyɗi walla a sowaki ɗum namnimami omo mema ɓandam ɗum on waɗi ni on pasa kam wisi o waɗi kam analyse uji halko namnaɗa ɗum ɗum fof min namnaki mum e bo jaabe namnaɗa ko ka coyiɗi walla a sowaki ɓurkalɗa hono waɗama amadou an min mbeɗa haala ma noon ko wat ko gonduɗa jasma ki ɗon a warat kam walla joni mbeta a warat kam mi waɗi ɗum ɗo mi waɗi analyse o na alhamdulillah rabbil alamin ceerno Mamadou ndeke de mbaɗi analyse o ne résultat ɗi nan totti ɗi waɗi analyse uji fof ndekete mino ko sanuji ɓoli gonduno alhamdulillah mi kami huli ey goggo balo yene poto a dañi sens mi ala sens balo koye poto yene équipe nationale sénégal ene jogii milieu ene jogii défense jogii gardien ko nanno tan koɓe ngala jeenam ko liggini ko fof gaddanɗami ko sanu